أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Fotten Gollen Gine. Haray immorde Carrefour Constantin, haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray hiɗon ɓurta tolneede kadi e oɗo radio. Haray ko yon wallito oɗo radio, nde tawde non publicité ji mon ɗin no hatonjina ga. Ko haanuɗon wallitaade radio kon e ko radio waɗanta on kon, hiɗon waawi addude ga, hara on waaway heɓude nafoore e muɗum fota fota. Haray ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna. On fow mooɗon meɗen weltani on, meɗen jarni on. Haray karamoko meɗen, Oustaz Mahfouz Ba, hiɓe salmina on, hiɓe weltani on, hiɓe jarni on, hiɓe tolni on e oɗo radio e ɗiɗo émission ji diina. Haray ko tooli mooɗon, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray on fow mooɗon meɗen tori on yo weltano Hajja Ramatullahi Taka Jallo, wonɓe ɓen e jentaade oɗo radio kadi wonɓe Lansanaya to. Haray hiɗen weltaniiɓe, hiɗen du'aniiɓe, hiɗen jarniɓe kamɓe kadi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko tooli mooɗon e radio on, haray ko min musidɗo mon on Mouhammad Julde Jallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray ko min woni ka ɓaawo micro ɗo, haray ko tooli mooɗon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray oɗo émission men hannde, hiɗen faala anndintinde e fii ko ko wi'etee almagol. Ngal ɗo imaamu yaa fewndo ɗo, hiɗen e suno moolanaango nge tawi suumayee on hewti. Ko pellet, dewe men ɗen wanaa yo en fanɗinɗe ka suumayee ɗo, wanaa yo en raɓɓinɗino e majje. Ɓayru hiɗen anndi ka suumayee ɗo kadi, haray baraaji ɗin no ɓeyditii fota fota. Ko ɗum waɗi haray neɗɗo julɗo on ko yo o ɓeydu wakkilaade. Jooni non ɓayru haray e hino ka fewndiɗen ɗo fewndo ɗo, fewndaare nden no fewndii ka tawata jamaa on waawataa hettude ko ɓe woowi kon, ɓe waawataa hettude ko ɓe anndunoo kon, ɓe waawataa hettude ka yahetenoo ton. Ɗulle ko honɗum? Ko ɗee ɗoo juulirɗe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen anndi si tawii wonii e quartier ko imaamuuɓe 10 heɓotonoo, hannde ko imaamuuɓe 100 woni e heɓaade. Ɓayru haray kaka galleeji wonaa e juuleede. Haray non hiɗen anndintina ɗo, fewndo ɗo hiɗen fewnditii e oo ɗoo albalaa'u, ndee ɗoo nawnaare coronavirus. Ko haɗi yahen ka juulirɗe, ko fii wata en ɓiƴondir, ko fii wata en waawu ukkondirde, yo Alla dandu nawnaare nden si hino nangi goɗɗo, hara o raaɓinay yimɓe ɓen, hara le ko sabu juulugol naɓi mo ka juulirde. Haray non ɗo, ko yo en wattan yila. No woodi woɓɓe faamuɓe ko ɗee ɗoo juulirɗe sokaa kon, haray ko wata juule few, ɓayru hiɗen reeni buy alaa e juulude. Ɗum ɗoo ko ella moolanaaɗo, haray yo ɓe accu. En yewtiino ɗoo yontere hannde fii ngol ɗoo juulugol, jamaa on ko yo wattan yila. Anngal juulugol ngol naɓay neɗɗo julɗo on haa o wona keefeero. Haray ko ɗum waɗi ko yo en reeno rentoɗen. Haray non, hiɗen anndintina jamaa on wata jaɓu welsindaade e ɗii ɗoo rentorɗi wonayɗi ɗin sabu on tigi rento, yo o wakkilo o waɗa ɗum. O wakkilo o waɗa ɗum ka ɓanndu makko. Ɓayru wi'aama ko yo kine ɗen e hunduko kon udde, wata on tigi weddito e ɗum, wata o welsindo e ɗum, wata o jaɓu kadi ronkude sooɗaade, wata o jaɓu kadi meemindirde e yimɓe ɓen. Haray ɗum ɗo woodii buy welsindiiɓe, woodii buy wedditiiɓe, tentinii non. Si en wattanii yila, en taway fewndo ɗo nawnaare nden hino ɓurti ɗuuɗude. Yo Allaahu on newnan en lanna wano ndi fuɗɗori lannirde non e peeyiji goo. Ɓayru wano peeyi on Moritani, kamɓe nawnaare nden lannii ka maɓɓe. Ko ɓe njeeɗiɗo ɓe heɓunoo, gooto maayi, njeegooɓe ɓen fow ndikkii. Enen kadi yo Alla hollu en ɗum no lanni ka me'en ɗo. Kono wata jamaa on ndaaru, fii jooni wowtaama, ɓe ronka reenaade, ɓe rentoo, ɓe wattana yila. Hiɗen anndi, haray oo ɗoo suumayee wonɗo e arde, ko lewru mooɓindirayndu yimɓe, mooɓindira yimɓe ɓen ka juulugol, mooɓindira yimɓe ɓen ka huntagol, mooɓindira yimɓe ɓen ka hirtagol, mooɓindira yimɓe ɓen ka sullagol. Haray tigi tigi on, ko yo en anndu ngol ɗoo mooɓondirgol fewndiingol, ko yo en reeno moƴƴa, fota non, tentinii non woɓɓe goo no ton, si tawii ñaameteeji ɗin ko hawtaaɗi, haray hiɓe hawji haa feƴƴiti. Buɓɓondirgol e moomondirgol e meemindirgol fii yahugol huntagol, jamaa on ko yo reeno e ɗum fota. Yo gooto kala waɗu ka haqqille mu'un, fewndo ɗoo hiɗen fewnditii e fewndo albalaa'u ndee ɗoo nawnaare. Jamaa on ko yo reeno fota. No jeyaa e ko jamaa on reenotoo kon, haray si tawii hewtii ka huntagol, jamaa on yo reeno fota. Ɓiƴondirgol ngol, haray e nga'al hiɗen toroo rottanayɓe jamaa on sunna katiiji ɗin, yo ɓe wattan yila fota e njanɗingol miranji ɗin, hara ko buy waawata hawtude e miran gooto. Yo ɓe waɗu miranji tosooki, hara ko yogaaɓe hawtata e miran, hara naa yimɓe buy. Miranji ɗin si no ɗuuɗi, ka ɓannaa ton no ɗuuɗi, haray jamaa on no waawi sennditaade e miranji ɗin. Si tawii ko tato woni e miran, haray ɗum hino sitti ɓuri si ko njowo maa njeego maa 10 miran. Ɗon haray meemondirde, ko ooɗaa foofata kon hewtay ooɗaa, ko ooɗaa ɗojjata hewtay ooɗaa, jamaa on yo reeno rentoo e ɗum fota fota, telemma ka huntagol woo e ka hirtagol woo e ka sullagol woo. Haray yo jamaa on kadi wattan yila fota, ɓurta wattande yila fewndo ɗoo. Haray ko haɗa ɗen ko yahugol ngol ka juulirɗe, kono wanaa juulugol ngol. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, fii oo ɗoo almagol, oo ɗoo imaamu yaagal, hiɗen arude e muɗum. Kono ado ɗum taho, waawen faamude mooɓondirgol ngol juula hino waawi gasude, kono non hara ko yo gasinire no moƴƴiri. Fewndo ɗoo hiɗen reeni, nokkeeli go'o no mooɓondireede juulee, goɗɗum ka ka tanndeeji, goɗɗum ka ka galleeji, goɗɗum ka ka ngeyguuji, kono jamaa on no mooɓondirde. Kono si en wattanii yila ber ko wonɗen e yi'ude kon, distance ji wi'aaɗi ɗin yo ɗi acce, wano accaaɗi ɗin ka otooje, wano accaaɗi ɗin e ko wi'aa kon, jamaa on no wedditii e ɗum ɗon fota. Hiɓɓondirgol fewndo ɗoo ko yo acce ɗon taho. Anndirten hiɗen acci piiji buy fewndo ɗoo, gila e yahugol ka juulirɗe, haa e salmondirgol junngo e junngo, ɓay tun woni ko sabu oo ɗoo albalaa'u, ndee ɗoo nawnaare accirɗen ɗun ɗoo, awa wattanen yila kadi ka juulugol me'en. Wota en wi'u jooni, ɓayru hiɗen raɗaa ka juulirɗe, jooni enen en waɗiray tun mone, maa en waɗiray tun forcé, maa en waɗiray tun no haaniraa ko maa juulen. Hiɗen jaɓanaa yo en juulu. Kono ngol ɗoo pottondirgol, ɗun ɗoo kadi ko ko yamiraa fewndo ɗoo. Wota a ndaaru tun fuɗɗaama juuleede, an kadi araa wi'aa ko maa tun ɓisoɗaa ɗon. Ko fanni man hiɗa reeni yolnde, an kadi a ɓisoto ɗon. O'owoye. Distance ji ɗin yo acce ka juulugol. Yo jamaa on accu ngol ɗoo hiɓɓondirgol e ngol ɗoo memondirgol e ngol ɗoo e o anngal sooɗagol sottoo. Haray kadi, si tawii woni a yahii ka juulugol, wota a yejjitu. Ka dariɗaa ɗon, wanaa ɗon darinoɗaa, ko ko goɗɗo goo darinoo, ko batte ka goɗɗo darii dariɗaa, ko batte ka goɗɗo meemi meemuɗaa. Yo Alla dandu hara on darinooɗo ɗon ndee ɗoo nawnaare no nangi mo, o waɗii oo ɗoo virus ka gatal, maa ka tapi, an kadi a arii a meemirii ɗun ɗon koyɗe maa ɗen, a meemirii ɗun ɗon juuɗe maa ɗen, haray ko yo a reeno si a yahii ka yimɓe mooɓii, wota ƴettu ɗee ɗoo sookeeje maa mowliraa kinal ngal, wota a naadu junngo maa ngon ka hunduko, wota a yirgil junngo maa ngon gite ɗen, wota a yirgir junngo maa ngon noppi ɗin. Haray wakkilo haa sooɗoyoɗaa taho. Kala ka yahuɗaa ka yimɓe tumbi, eto taho haa sooɗoɗaa haa moƴƴa, si ƴettaa non junngo maa ngon waɗaa ka noppi, maa si ƴettaa junngo maa ngon waɗaa ka kine, maa ɗun ka gite. Jooni e misal, wano si hiɗa jogii écouteur maa on, ɓay ɗon gelii jooni buy e meɗen no gollirde ɗii ɗoo écouteur ji. Si tawii woni a wallinii écouteur maa on haa gasii, a wallinii mo ka yimɓe mooɓii, wata ƴettu tun oo ɗoo écouteur maa watta ka noppi, hara a waɗoyaali ndiyan ka juuɗe maa, sooɗiɗaa, fittuɗaa écouteur on, mowluɗaa téléphone maa on, si waɗaa mo ka noppi. Oo ɗoo virus no waawi nanngude oo ɗoo écouteur, waɗaa écouteur on ka noppi haa gasa, virus on naatira ɗon. Ɓayru en anndii oo ɗoo virus, no dokteer ɓe ɓen holliri non, himo wona ka conci, o maaya. Kono si o wonii ka junngo, o etike haa o hewtii ka kine maa ka gite maa ka noppi maa ka hunduko, haray ɗon virus on waaway tampinde joom mum, yo Alla dandu en. Haray reenoɗen, rentoɗen moƴƴa. Wata en yejjitu fewndo ka fewndiɗen ɗoo hannde, ndee ɗoo nawnaare no waawi nanngude goɗɗo, kanko kadi o raaɓina ɗuuɗuɓe, hara o anndaa. Nde himo anndoya hara muutike. Ko ɗum waɗi ko yo en reeno, rentoɗen moƴƴa. Haray non hiɗen anndi oo ɗoo suumayee wonɗo e arde, ko suumayee wonɗo e mooɓude. Haray ko yo en watta yila. Wattanen yila e ngol ɗoo mooɓagol. Ɓayru hiɗen anndi e nga'al kaka cuuɗi wonɗen e juulude, kaka galleeji wonaa e juuleede. Kono non fii no juuleede ton yo pottondire dey. Yo pottondire dey, yo pottondire dey. Ka yimɓe 10 darotonoo, yo yimɓe tato daro ɗon, maa yo yimɓe njowo daro ɗon. Ɗum ɗon ko yo jamaa on watta yila e ɗum fota. Si tawii ɓattondiraaka panndi, hino tanƴinaa ka ɓeyda wallitaade moƴƴa. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en yejjitu dey, Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa o yewtii en ka Alqur'aana makko, wondema haray dey O tagi en, o jarriboto en. O wi'i en, "Khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Haray o tagi ɗan ɗo, nde ɗo mayde e ɗan ɗo ngurndan, kono ko fii yo o jarribo on, ko hombo e mo'on moƴƴinta golle. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ka moƴƴingol golle ɗo, ko ɗo haanuɗen wattande yila, waawen anndude pellet, neɗɗo julɗo on himo haani moƴƴinde kadi ngol ɗo rentagol. Jamaa on yo reeno rento moƴƴa, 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 moƴƴa. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen arande nde ɗo julde jamaa. Julde jamaa nde wonɗen e yewtude fii mun, kono ko fii yo jamaa on juulidu, kono naa yo ɓe ɓattondir. Haray julde jamaa nden ko huunde moƴƴunde, ko sunna kañum kadi waɗɗiiɗo e haqqe julɗo mo tawi o alaa nganto. Fewndo ɗo non nganto no woodi. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray wano musiɓɓe men wonɓe ka yaasi, wonɓe ɓen ka Porto ɓen to, hiɗon geli gila neeɓi, kamɓe hiɓe naada ka cuuɗi, ɓe yaltataa, ɓe yaha nokku goo. Jooni si wonirii non, haray wata haɗu juulidon. Haray an tun a wonde ɗaa juula, ɓeyngu maa kadi wona ɗaa juula, ɓiɓɓe mon ɓen kadi wona to mo kala juulana hoore mun juula feere. Ɗun ɗoo dey wanaa nii haanirnoo fii ka ɓuroton heɓude baraaji. Oya no waawi daraade ɗaa, oya kadi daroo ɗaa, hara on hiɓɓondiraali ɓayru fewndo ɗoo ɗun ɗoo no fewnditii. Kono non, haray tigi tigi on julnaaɓe, maa ɗun geɗal mo'on hellifaaɗo on julna on farillaaji ɗin. Ammaa naafiilo ngon hino sella hay fayɓe tosookooɓe ɓe hellifaaka ɓen ka ɓe julna naafiilo ngon. Kono non haray farillaaji ɗin yo mokobaaɓe ɓen julnu, yo hellifaaɓe ɓen julnu. Haray juulugol oo ɗoo jamaa ko huunde moƴƴere. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama hiɓe maaki, alaa e yimɓe tato wonayɓe e saare, maa ɗun e fulawa, hara ɓe juulaali julde jamaa, si wanaa seytaane sowonsinay ɓe. Haray non, honno woni ka ka galleeji, woni ka ka golleeji, woni ko nokkeeli go'o, haray jaɓen waɗen julde jamaa, kono haray hiɗen pottondiri. Wanaa yo en waɗu julde jamaa nden hara hiɗen hiɓɓondiri. Fewndo ɗoo ko ɗun woni ko fewndi. Haray wattane yila. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, haray ko yo jamaa on juulu julde jamaa. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen fota no ñiiɓiniren ndee ɗoo julde. Haray si tawii tun woni neɗɗo julɗo on, o wakkilike, o waɗii dewe ɗen, o moƴƴinii dewe makko ɗen, haray dey yo o fellitu, himo mari moƴƴere ka Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Haray jamaa on ko yo wakkilo, haray non ko yo wakkilo fota e juulugol julde jamaa. Haray wano anndirɗen non, kamɓe honno sahaabaaɓe ɓen hiɓe juulaynoo julde jamaa moƴƴa. Wano Ibnu Mas'ud hiɓe maaki, menen men yi'ataano neɗɗo mo tawatanooke julde jamaa si hinaa hara ko naafiqiijo. Mo yi'ayno goɗɗo hino towaa e balbe, himo wengilii e yimɓe ɗiɗo, himo addeede ka saffa fii yo o juulude e jamaa on. Haray o leedoya juulu an tun, wakkilo heɓa ɓe juulida, kono wanaa yo on ɓattondir. Gaynaa tun kadi yaha sooɗoyoɗaa e ndiyan sooɗorteeɗan ɗan, ndiyan eau de javel, maa ko waytata wa non. Haray si ɗun ɗoo feƴƴi, naatanen non fii ngol ɗoo almagol. Haray ngal ɗoo imaamuyaagal, haray tigi tigi on, ko yo en watta yila. Wakkiloɗen fota no faamiren kaa ɗoo diina. Si neɗɗo on jaɓaali janngude gila law, o jaɓaali faamude diina kan, o lorroto, kono tentinii non kadi fewndo ɗoo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngol ɗoo almagol ko yo on tigi wakkilo, o annda pellet, si tawii tun woni himo almaade, o waɗira ɗun ɗoo ikhlas lillah. Wata o sikku dey ko o waɗiraa ɗoo imaamu ko fii tun ɓurnugol mo e luttuɓe ɓen, maa ko fii tun konsidirgol mo ɓuri luttuɓe ɓen, maa ko fii tun ko kanko ɓuri janngude edii luttuɓe ɓen. No woodi ko ndaaretee e mun. Mais kono haray tigi tigi on hakkunde neɗɗo on e jeyɗo mo on, ko yo o waɗir ɗun ɗoo ikhlas lillah. Ɓayru hiɗen anndi Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'an, "Wa ma umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin." Haray yo on tigi wakkilo, o waɗira ɗun ɗoo ikhlas lillah. O waɗira ɗun kadi no haaniri. Wano honno? Si tawii a wi'aama yo a julnu, jaɓu julnude si tawii hiɗa waawi. Si a waawataa waawuɗo no ɗon, jonnu wawɗo on o waɗa. Wota a wi'u tun a julnay yimɓe ɓen hara a waawataa. Yo Alla dandu a janngude ko sellaa ɗon. Yo Alla dandu a juulirde no haaniraa. Yo Alla dandu a waɗude ko waɗataake. Hay si tawii wonɓe ɗon ɓen kamɓe ɓe anndaa, hay bonnuɗaa hiɓe waccu maa, hay bonnuɗaa ɓe anndataa, kono yo a anndu Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on kanko himo anndi. Si tawii tun a waawataa, jonnu wawɗo on si mo ɗon. Si tawii non wonii on ɗon kadi alaa ɗon, wakkilo ber ko waawuɗaa kon. Kono ndee ɗoo waawande maaɗa, wakkiloɗaa waɗaa ber ko waawuɗaa kon dey. Ko ɗun waɗi, haray hiɗen wi'a jamaa on yo yiltito e Alqur'aanaare nden gila fewndo ɗoo, ɓe wakkiloo, ɓe jannga, ɓe sellina janngin maɓɓe on. Tentinii non ka Faatiha. No woodi ɗuuɗuɓe wonɓe e janngude Faatiha, hara Faatiha on sellaa few. Haray non, si Faatiha sellaali e julde nden, haray hulɓinanike jommu. Yo Allaahu on newnan en, janngen, faamen, gollitiren, sellinen kañun kadi ko wonɗen e janngude kon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondirii, en jeejindirii, haray ko yo en jaɓu ngal ɗoo imaamuyaagal, waɗiren ngal no haaniri. Haray imaamuyaagal ngal no mari sartiiji. Haray sartiiji ɗin ko honɗun? Go'o taho, ko yo taw hara imaamuujo on ko yo gorko. ko nunɗuɗo, ko faamuɗo kaa ɗoo diina. Haray sellataaka sonnaajo julna worɓe, sellataa kañum kadi ka faasiqiijo julna jamaa on, hara hiɓe anndi oo ɗoo ko faasiqiijo, ko bonɗo, haray ɗum ɗon ko yo ɓe eto hara ko moƴƴuɓe ɓen hikkotoo yeeso maɓɓe julna. Haray ko ɗum waɗi Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maakani en haray tigi tigi on ko yo en anndu dey ngal ɗoo imaamu yaagal ko huunde nde tawi hiɗen haani wattande yila e muɗum. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe laɓɓinanii en fota, ɓe maaki, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa'an, fa a'lamuhum bis sunna, fa in kanu fi sunnati sawa'an, fa aqdamuhum hijra, fa in kanu fil hijrati sawa'an, fa akbaruhum sinnan." Haray oo ɗoo ko hadis Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fillaaɗo ka. Haray tigi tigi on hadis on no ka Abu Dawud, himo ka Imam Ahmad, himo ka Nasa'i. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, yo almo yimɓe ɓen ɓurɗo ɓe anndude deftere Allah nde wo, ɓurɗo waawude janngude ko selli wo, ɓurɗo faamude deftere Allah nde wo, ɓurɗo faamude diina ka wo. Haray si tawii non wonii kamɓe wonɓe ɗon ɓen fow hiɓe fota ka janngugol, haray ko ɓurɗo ɓe anndude sunna on wo. Ko ɗum woni haray ko ɓurɗo ɓe anndude ñaawooje diina ka wo. Si tawii wonii kadi ɗon kadi ka sunna hiɓe fota, haray ko adiiɗo e maɓɓe ferugol wo honno fewndo, ɗum ɗon kañum kadi wooduno. Jooni ɗoo haray hiɗen anndi ɗum ɗon feƴƴiino. Haray si tawii wonii ɗon kadi hiɓe fota, haray ko ɓurɗo ɓe duuɓi wo. Haray ɗoo ko yo en anndu neɗɗo julɗo on hino ɗaɓɓiraa ni telemma ka imaamu yaagal. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko yo en anndu pellet, neɗɗo julɗo on ko yo o eto o waɗa ko o anndi kon, wata o jaɓu waɗude ko o anndaa. O waɗira kadi no haaniri non, si o anndaa o lanndoo, si o anndaa o etoo o annda, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray meɗen anndintina on ka radio Fotten Gollen Gine wonɗen, haray hiɗon waawi noddude ɗii ɗoo nimerooji, 657 62 62 e 664 87 49 58. Haray ngol ɗoo imaamu yaagal, ko yo jamaa on wattan yila. Ɗum wata waɗindire tun foolo foolo. Ɗum wati waɗindire tun hollitagol. Ɗum wata waɗire tun manti. Ɗum wata waɗire tun wi'ugol menen ko menen. Ko baaben an woni imaamu ka quartier ɗoo. Ɓay non alaa ka e yaheede ka juulirde ɓe feƴƴini, haray ko min haani on julnude, hay si tawii min mi janngaa. Wanaa non. Wanaa hollitagol ɗum waɗirtee. Wanaa faamintinagol ɗum waɗirtee. Wanaa non kadi ɓe suɓirtee. Haray kadi, si tawii a anndii geɗalɓe maa ɓen no ɗon e ngol ɗoo naafugol, fii ko ɓiɓɓe ma hiɓe janngoyi, hiɓe janngude e duɗal kaariwal. Ɓiɓɓe ɓee ɗaa miskinɓe kañum kan no janngude ka ɓe woni e janngude ton. Wonaa yaa wi'u an ko ɓiɓɓe maa ɓen tun julnata. Ɓiɓɓe ɓee ɗaa ɓen julnataa. Haray ko en watta yila moƴƴa, wata ngal ɗoo kadi imaamuyaagal addu problemji e ɗii ɗoo galleeji. Haray kadi wonaa yo on wi'u ko ɓiɓɓe oo sonnaajo ɗaa julnataa. Ɓayru oo ɗaa neene makko ko baata, oo ɗaa neene makko ko boota, wata a wi'u dey neene baataajo, hono ɓiɗɗo baataajo on ko on tun julnataa. Ɓiɗɗo bootaaɗo on kan haray on ɗon julnataa. Haray wonaa non. Ko yo sennde hakkunde maɓɓe, nunɗal waɗee e muuɗum, ɓayru en anndii e nga'al, wonaa ka juulirde ɓe wonaa e sélectionneede, kaka galleeji ɓe wonaa e sélectionneede. Haray kadi hiɗen watta ɗon jamaa on annda ngol ɗoo julnugol ko yo hawrine. Wonaa yo juutine panndi haa feƴƴita, wonaa kañum kadi yo raɓɓinɗine panndi. Haray ko yo on tigi janngu ber ko o waawi kon, o waɗira no haaniri non, o waɗa no warretee non, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono juutingol ɗum haa yimɓe ɓen haaɓa, haa yimɓe ɓen ronka, haa yimɓe ɓen sonjoo, haa yimɓe ɓen lakkee, lakkere ɓeya nden wujoo e ɓeya sabu ɓattondirgol, ɗum ɗoo fow ko reenagol rentoo e muuɗum. Jamaa on ko yo anndu fewndo ɗoo hiɗen e fewndo albalaa'u, yo Allaahu on ittan en oo ɗoo albalaa'u, wata en yejjitu non ko karamokooɓe maaki kon, haray albalaa'u on ko wonata sabu mun ko bakkaatu, ko wonata sabu albalaa'u on kadi iwgol ko tuubuubuyee. Haray wakkiloɗen, tuuben, ruttoɗen ka Allah, toroɗen mo, jeejen mo. Ɓay non hiɗen anndi du'aa kadi hooruɗo no tanƴinaaka jaabii, ka suumayee ɗoo kadi ɓeyden toraade Allah, yo Allah newnan en nde suumayee on no fuɗɗoo, hara oo ɗoo coronavirus hara o lanni few. Yo Allahu on waɗan en ɗum ɓayro ko kanko waawi jogii. Haray waɗen du'aa'uuji fii muuɗum, waɗen du'aa'uuji fii muyɗum. Yandi, yandi, yandi. Si tawii sabbordu suumayee on lannidii e coronavirus, haray ɓurtii en moƴƴande, haray ko yo en ɓeydu wakkilaade, reenoɗen, rentoɗen. Si tawii kan ɗum ɗon waɗaali, moodi suumayee on kañum, haray yo yaadu e ɗum ɗoo few. Du'aa'uuji ko du'etee kon yo Allah newnu jaaboo. Hara sa oo ɗoo coronavirus o lannay, ɗoo yo balɗe 5 ɗen timmude, maa ɗoo e balɗe 10 ɗen timmude, hara coronavirus lannii few. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray jamaa on ko yo watta yila e ngol ɗoo almagol. Ɗum wata wonu wikkondiro, wata wonu yawondiro, wata wonu kadi lorrindiro. Haray kadi hiɗen watta ɗon kadi almeteeɓe ɓen. No woodi woɓɓe ɓe tawata hara karahooje maɓɓe ɗen, hara ɗe dankaaka moƴƴa. Ɓe saabotay wonɓe e julnude ɓen. Ɗum kadi ko yo ɓe reeno ɗum, ɓe rentoo. Wata ɓe jaɓu saabotude wonɓe e julnude ɓen. Mo julnirii qul huwallaahu hannde tun, o julnirii ɗum tun kadi janngo, haray no haanunoo si mo anndunoo goɗɗum ngoo, o jannga ɗum ɗon. Kono si ko ɗum tun kadi o waɗi, wata on saabotu mo yenno mo dey, ɓay haray ɗum ɗon bonnaa julde nden. Ko wi'aa wondema ka juulugol, ko janngu ko newanii ma kon. Haray on tigi ko yo janngu ko newanii ɗum kon. Si on tigi janngii ko newanii mo kon, on jalii mo, on saabotii mo, on aykinii mo, janngo o ƴettoyi ɗoo suuratuuji, o ukkindiri suuratuuji ɗi. O janngii ko janngaaki, o janngii ko janngaaki. Wano hiɗen anndi, pellet, wi'ugol en jaalika jajaa'u jaalimiina, ɗum wanaa e nder Qur'aana jeyaa. Hein? Innal lajiina, ɗum naa e Alqur'aana jeyaa. Sugu wano ɗin jannginji. Hara tajwiidu on tigi on no selli. Si tawii wonii sellaa sellinɗo no ɗon, yo o jonnu on. En nanii ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam maakani en kon. Haray dey, wata on tigi waɗir ɗum tun wi'ugol, si mi julnaali ɓe ɗo, haray min kadi mi hersi, hara hiɗa anndi ko wonɗaa e julnude kon, hara sella. Si ɗum ɗon kadi feƴƴi, hiɗen anndintina ɗon. Woɓɓe goo no ton, si tawii ko ɓe janngata kon sella, maa hay si tawii hino selli, ɓayru tun mikrooji alaa, ɓe joltina hito maɓɓe ngon kadi haa feƴƴita. Hara hay dariiɗo takko maɓɓe on nanata, ɗum ɗo kadi naa ko moƴƴi. Haray nanii yimɓe ɓen, ber ko wawɗaa ɓe naninde kon, ɓayru si salminaama, si hiɗa yewtude ɓe, ɓe nanay. Moodi awa nde hiɗa julna kañum kadi, wi'ataa ka yaa townu hito ngon haa feƴƴita, haa findinaa ɗaaniiɓe, maa sonjaa nawnuɓe no waali. Kono ɗuytu hito maa ngon hawrinaa, janngaa ko selli, haray wattane yilay ɗum. Haray kadi, wonɓe ɓaawo ɓaawo ɓen, wata ɓe jaɓu yeddondirgol ka daragol. Ta ɓe jaɓu yeddondirgol ka daragol. Haray ndaɗɗudiiji ɗin yo ɗuɗɗine, hay ɗum kaka galleeji wona. Tapiiji ɗin ɗuɗɗine, gate ɗen ɗuɗɗine, jamaa on woɗɗondira. Jamaa on woɗɗondira. Haray kadi, hino tawaa kadi e ko wallitotoo jamaa on ka galleeji, etagol fiksa leerji ɗin ka naafugol. Hara naa yo wi'e tun kaari en arii naafen, kaari en araali habbo ɗen ɓe, ɗum kadi waɗete ɗon habbo, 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 haa niɓɓa. Haray yo leer on fikse dès au début law. Haray leer on si fiksaama, no anndaa ko oo leer ɗoo naafetee, fii ko an woni jooma galle ɗen, maa fii ko an woni dépensoowo ɓe ton, moodi an kadi wata a leetu ka juulugol. Haray wakkilo kisan, araa law, an kadi dey, hara a tawete ka juulugol, hara naa nde ɓe woɓɓe goo ari. Ɓe habbii haa neeɓi, ɓe ruƴƴi haa neeɓi, ɓe habbitii haa neeɓi. Moodi, si tawii non an aroya. Haray, si tawii wonii mokobaaɓe ɓen waawii hewtude ka juuletee ɗon law, haray ko ɗon kadi ɓurata moƴƴande jamaa on, leer on o fiksee, o eɓɓanee. Haray kadi hiɗen toroo jeeja moƴƴa. E nder daragol ngol, ɓay tun wonii nokkeeli go'o haray galleeji ɗin no yaaji. Maa ɗum hiɓe waawi ɗaɓɓude kadi ka yaaji. Moodi, yo ɓe eto hara sonnaaɓe ɓen e duhiiɓe ɓen hawtondiraali ka daragol few. Ɗum ɗon kadi ko yo wattane yila e mum. Sonnaaɓe ɓen yo wonu ɓaawo few. Haray ka daragol ka saffa, mokobaaɓe ɓen yo hikko ka saffeeji arani. Luttuɓe ɓen hikka ɗon. Haray kadi wata yimɓe ɓen salo ka daragol kañum kadi ka saffa. Hara si imaamu on faljitii, falji, waaway ɓe faljitude imaamu on ɓen, ɓen ɗon kañum kadi yo wonu takko imaamu on. Hara ɗum kadi yejjitaaka. Hara an ka, si imaamu on haaju mum yanii yahugol hurgo, himo waawi tun pooɗude gooto o lontina. Kono non si tawii o pooɗii ɗon goɗɗo, hara pooɗaaɗo on anndaa ka oya wonnoo ɗon. Hara ɗum kadi naa non haaniri. Ko nde wattanta yila waɗaaɓe ɓen takko imaamu, ɓe annda kamɓe kadi ko siifugol imaamu on ɓe waɗata. Ɓe siifa imaamu on, ɓe annda fewndo ɗoo si ko e janngin farilla o woni, maa si ko janngin sunna o woni. Hara e misal, si tawii imaamu on janngii haa e nokku, hara si tawii woni ɓe haaju maɓɓe yanii e yahugol takkitoyo, hara ɓe pooɗay tun goɗɗo goo ɗon, ɓe artira mo ɗon, ɓe yaha, ɓe salligoyoo, maa ɓe kipoya haaju maɓɓe yanuɗo on ɗon. No ɓuri moƴƴude, wonɗo ɓaawo on, o arta, o tokkitoo ka oya woni e janngude ɗon, si tawii himo hunjii ber ko oya hunjinoo kon. Si o hunjanooki ber ko oya hunjinoo kon, hino sella ɗon ngoy ka o ara haa gasa, o jannga kanko kadi ko newanii mo janngugol woo. Haray Ɓay tun haray Faatiha on feƴƴaama, haray o warra non. Kono si tawii tun hari oya no fuɗɗii tun, o janngaali hay Faatiha on tawo, haray an kadi sa arii ɗon ko Faatiha on tawo janngataa goy tawo, haray ɗon ko yaa remplace mo, tokkoɗaa ka wonnoo ɗon. Kono si tawii hay darɗe ber juulaaɗe ɗen an a anndaa, a anndi ko ɓanniraɗaa ɗon haray ko moƴƴingol, kono a ɓannete ɗon wonta bonnugol. Haray jamaa on ko yo watta yila, haray ko 657 62 62 e 664 87 49 58. Hiɗen radio Fotte Ngollen Gine. Haray journaliste ɓe men ɓen konte en ɗiɗo, sonnaajo on e duhiiɗo on, hiɓe kipani en ka masinji ton, fii yo en faamondir. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko tooli mooɗon e oɗo radio, ko tooli mooɗon e etagol no faamira oɗo suumayee, wakkiloo no ɗum ɗo feƴƴira e jam. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, si tawii wonii ko rewɓe tun woni ka galle ton, hino newnaa kamɓe kadi yo ɓe waɗu imaamu. Imaamu on wona ka hakkunde. Hara hito ngon ko ber maɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, hiɗon e jam ɓeynguure meɗen. Naam, haray ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Awa, inchallah, yo Allah on weltano en. Naam. Naam, meɗen jenti on. Naam, haray on weltanaama, onon kadi on jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on weltano en, yo malno en, yo hisin en. Haray, naam, meɗen jenti on. Haray ɗo waawi noddude 657 62 62 e 664 87 49 58. Ko tooli mooɗon, haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, inchallah. Haray ko ɗum waɗi sonnaaɓe ɓen, ɓe julnataa de worɓe ɓen, kono hiɓe waawi julnude hoore maɓɓe, hara ko kamɓe tun, hara hito ngon kadi ko ber maɓɓe kamɓe tun. On tigi kadi o wona ka hakkunde. Haray si en ndaaroyi ka defte fiqhu, ɗum hino laɓɓinaa ton. Hay si ka Minhajul Muslim ndaaroyɗen, haray ɗum hino laaɓɓinaa nder ton. Hare, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naɗa toon? Alhamdulillah, hiɗon e jam. Ko homɓe wonɓe honto? Haray ɓee ɗoo kadi ɓe sentike, haray hiɓe waawi seenaade. Kala e mooɗon kadi seeniiɓe, hara ɓe alaa e nanude ko men woni e wowlude kon, menen si meɗen nanude on, haray maakee ko maakoton kon, jentitoɗon ko men jaaboytoo on kon ka radio. Haray ɗon faamike. Kono wata on seeno tun hara on alaa e nande, ronkon maakude ɓayru haray meɗen hatonjini. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, ko homɓe wonɓe honto? Ko Ceerno Ahmad wonɓe e Tabondi. Ko tooli mooɗon, Ceerno en, naam. Hara meɗen salmina on, hara men darima fuɗi mon, yo Allah waɗu min. Amin. Déplace mon, déplace aljanna firdawsil a'la. Amin, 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 amin. Hara meɗen salmina Ceerno Ismaila Sow ma tan, hara meɗen lanndo si aafiya no heɓi. Alhamdulillah, yo Allah sellin ɓe jam no gasa hara ɓe nande. Yo Allah hokku ɓe aljanna firdawsil a'la. Amin, amin, amin. Haray ko honno on tigi waawata tindoraade muhaadaraaji mooɗon ɗi? Haray si ka lannoode ƴette bikku walli non, on tuma mi jonnoyay on numéro on, inchallah. Haray on waaway henndoyaade ɗiɗo muhaadaraaji e ɗiɗo khutbaaji karamokooɓe ɓen. Inchallah, mi jonnoyay on numéro on ka Banyan Technology Service. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko tooli mooɗon. Si on noddi, men alaa e honno, on alaa e nande men, menen si meɗen nande on, haray maake anndirton, wanaa wonɓe Lagine ɗoo tun jentii on, hiɗon jentaa kañum kadi ka laawol kisal e nder aduna Allah on ka ɗuuɗi. Musiɓɓe men no weltanii on ɗoo fota fota, ɓe buy e maɓɓe wonɓe e leyɗe sertuɗe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila e ngol ɗoo hoorugol, e ngol ɗoo juulugol, e ngol ɗoo naafugol. Haray non, hiɗen toro jeeja jamaa on, yandi, yandi, yandi. Kaa ɗoo korka ko farilla, wanaa jeejo, wanaa jeejo dey. Ɗum ɗoo ko forcé, obligatoire, neɗɗo haanude hoorugol on ko yo o hooru. Amma mo tawi no mari nganto ka korka, oo ɗoo dey ko yo o kippu nganto makko ngon, kono non si o ñaamay wata o ñaamu ka yaasi dey. Ko yo o suuɗu o ñaama, wata o waɗir ɗum kadi manti e hollitagol, min miɗo nawni mi hoorataa, min miɗo newnanaa mi hoorataa, haray mi ñaamiray no mi faalira, mi waɗiray no mi faalira. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko Ceerno Ahmad yiltiti. Ko tooli mooɗon, Cheikh, naam. Mais maaki ko honno fii enndagol numéro mon on? Ka lannoode, mi jonnoyay numéroji ɗin, inchallah. O nani? Awa, inchallah. Haray on weltanaama, on jarnaama, haray nodda yollan kisan, inchallah. En faamondiray ko tooli mooɗon. On jaaraama, on weltanaama fota, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on weltano. Yo Allah waɗu déplacé minbar mo, minbar aljanna firdawsil ala. Amin, amin, amin. O weltanaama, on jarnaama fota. Amin, amin, amin. O weltanaama, on jarnaama. Amin, amin. Yo Allah jaabin du'a mon on. On jaaraama, o weltanaama. Yo Allah jaabin du'a mon on, ittana en oɗo albalaawu, nde ɗo nawnaare. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, weltanike ɓee ɗo musidɓe men nodduɓe, onon kadi hiɗon habba noddugol 657 62 62 e 664 87 49 58. Haray tigi tigi on hiɗo weltana, haray no décompté, no jenti on, hiɓe habbi on, haray ko tooli maɓɓe, hiɗen weltaniiɓe, weltani journaliste ɓe ɗimmooɓe maɓɓe ɓen fow. Haray tigi tigi on hiɗo weltana ko tooli mooɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray, assalamu aleykum. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonnoɗen e anndintinde. Nde tawde musidɓe julɓe tedduɓe, ko yen wakkilo, ko yen watta yila. Haray e nga'al suumayee men on hino serti e ɗeya suumayeeje ɗe anndunoɗen. Haray dey, hikka hiɗen heɓude suumayee mo en yi'aali sugu mu'un, mo en anndaa sugu mu'un, mo yi'aali sugu mum haa hannde e nder aduna Allah on. Haray ko ɗum ɗo woni e arde e meɗen. Kono non wata en yejjitu, kullama fa'ala al jalil fa huwa jamil. Kala ko Allah waɗani yimɓe, haray yo ɓe fellitu ko ɗum moƴƴani ɓe. Moƴƴere ko heɓotoo kon kadi fewndo ɗo, haray ko e wakkilo heɓon nden ɗon moƴƴere. Haray dey ko wi'aɗen ko yo en ɗuytu mouvement, kono wanaa yo en ɗuytu dewe ɗen. Dewe ɗen wanaa yo en ɗuytu ɗe, ko yo en ɗuytu mouvementji ɗin, ko yo en ɗuytu ɓattondirgol ngol. Kono non dewal Allah ngal wanaa yo ɗuyte, ngal ko yo ngal ɓeyde, ngal ko yo ngal dolnore, wano Oustaz Ibrahim, premier imam on IDEF, ko non ɓe maakiri e yewtere maɓɓe ɗe balɗe ɗo ka laawol kisal. Ɓe maaki ko wi'aɗen yo en ɗuytu ko mouvementji ɗin, kono wanaa dewe ɗen. Dewe ɗen kañum ko yo ɗe ɓeyde, ko yo ɗe ɓeyde, ko yo ɗe ɓeyde. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen fota. Haray non e nder kaa ɗo korka, e nder oo ɗo suumayee, haray neɗɗo on ko hoora.